Salam alaikum. Salam alaikum. Salam. Onde yinge? Boron chelli kore. Ba soda. Janta. Bo hande kawral mengal. Hande alarbare le 21 novembre 2018. Hodo waddi kawral mengal hande. Fa kolle adna allofu. Kolle communauté international. Wi ama fulbe jadisi en. En jibbe holde adna allofu. Wana fulbe fu ngon jadisi en. Fami do wadi so bi mi ngaron fa ngade mobiliser nangundire ande wana fulbe fu ngon jadisi en yalla torraji gon do meddi yalla iwa do mede fami hande eden le base meden sewari enen bibbe fulbe fa nangundire yalla pula ko na yara yeso me en ngadan o video seda fa kolle yimbe preuve seda parce que adna allo fu nane outil base fe goto yi ay base me abat fe goto yi bibbe fulbe base mede on bo do wadi so ngad jimmi ngad en video seda yalla yimbe da anda o woni o o woni o mi mere jaa aka mere wi seku allah e boli fami bo o woni base me hande hande eden alarbare le 21 novembre 2018 en jibbe holde communauté international wana fulu fu mun jadisi en jibbe holde adna allo fu wana fulu fu mun jadisi wala dun jimmi do wori koro video lelle do halma ka ata ne fu nan do halma ka tawi fulbe wala wana baal amude sawru wana mo wawa bam wana jogi do sawru en joomu wana o ballo tan anda joomu ko libbo fulbe wana walda e fulbe fuma wallahi kongol ngol jottinda joni ngol andu joom walda e fulbe net fuma faabaaki baazu min oodu andu joom walda e fulbe net fu joodi de yenni en fu hoorem yenni wana eni yenni net fu joodi de lakkiti en du fu hoorem lakkiti net fu biid Allah itte en barki Allah itte dum barki kam enen ka barki min juwata sa Allah je Moussa Diagaté ba wiama nyende bombu an wonnato donc ara way wadde presenter c'est vrai Nour Moussa Diagaté min dia jarsab lam jarsab ngi ndamene bi passé kodi umade warde do no leñon medo ngol worde dila 2012 warde hande jankay walana enen la do bonni inde meden be mi en terroriste Allah no andi wana terroriste ye ummi be fa yewe hakke mede hakke medo ngol ko bonna dum wadden umade meden fa wore banten do ko wiyam do fulbe be tinno no waawir fu wana wondo ladde wana wondo wuro tinno be fulbe wara e kewal nangundire yalla jaa e deejerna warta e leedi meden ni wana ummar meden wana habude fay e goto e habuta fay e goto ummar meden yo rende leedi me rende leñol meden e sakraam e jawdi meden e wana